Baba, afini? Awale. Wato. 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 Alhamdulillah. Dépense de jeeron bir fay jeer. Mina nay? Bibi ade dépense be dia jeer? Nada dépense. Baba wallahi amburi nanti. Ala min wala mi wayi tutu dépense gila sayguni yaade tigir sine. E min menta dum de dépense be dia jeer. Anda wayi tutu dépense galle anda sili. Baba dépense be dia jeer 10 heures yoni. To mudu. Mudu. Mode balle tari handi. Widuma do dépense ko ni watte nela hen bu. Wala hen. Ko nyamata de do baltari go. Ko kondanam ko moftuno mi dum jaltinen be nawa jeer minen ko ni podmi e buudu mela ade dépense be ya jeer. Dum ne lay. Mudu yemi wonde oppu dépense ko min tota. Badde hande sati ko an bi ko daña ko badday kon nan. Ibana mo rokano hampere moft ko rokano mi bonni wona mi mofta. Ah mofta. Wona mi nyamane sere mofta sere. Mi nyamde ko labi. Min so mi nyama neddo sey yo nyamina ko labi. Ala mara yibere yetta gallo sar wi jimmi nyama. Ay d'accord Allah sadel joni imodu ko tagi non yumi. Oh baba ko nyawlu ko yaade min be arami deftomi certain. Afata hawara mi nam non. Mimi wa fadide so tawi helbe far hande o gottata. Tay ko pado o gottata. D'accord. Dépense be ya jeer la wi. Nda temede jegom nani. Jiida kono wanda ko non. Ay ya. Joko defantuma. Han? Defal. Temede jego. Ko jida fo def. Jimi fo mi def. Ko weli fo yem def. Def tan ko nyamati c'est tout. Wade ko nyamdo fo ngano ko dum. Yin ko Eyi dum dan karan ma jere mi metti. Temer jegom do kuda baba jere mi nyamdo fo hudu. Hani pedem ya jere ma. Ay d'accord Allah sadel. Guru o mudu non mamin jiidi parce que miru ki famti. Andi hamne aduna fo ko wonu kat. Holle hade e hamnade medde hatte buri bonde. So ari min kadata la bete parce que won ko gaso yodani. Eyi hande o ko joni goni maw de wi wofu ne mawnani. Mi ala sadel hawar. Min jumti so Allah jeedi. Amud. Cerno. Selam no gorda? Ay, mbodim do Ana selli. Mashallah alhamdulillah. No alhaliji di. Modu. Gude ki pele bo. Ay, modu. Mashallah. Ni ta Allah modu. Yini yimbe gal ben selli. E be celle be jam. Mashallah alhamdulillah. Modu kay. Mashallah. Wona alhaliji alhamdulillah. Ah, nan do tan modu. Ko non tan aduna ko kari tan. Neddo fiyatana signina. Doga kadi ha signina. Doga tan jana gumbi. Tawdo ko dum kewi. Ay. Hande kewi ko ummade. Dalade, sirnginade, yilade, dabbude, addoyde. Kase so wona dum tan. Pour mbala galle hande sa daraaji ni setti. Galle ni setti fewde. Galle ni setti kadi darnade. Kono fof de sa darima sirnginima ala habo ala habto ala yiriyo ala adda ala arta galle. Wodan Allah wodan made. No yo Allah wallen ten. Wona jam tan woni. Wala jam. Masala bo min non won ko nanan mi tan ina haala. Jam. Gila mi ara gina ari ka bal foto kan gonno. Gon. Ina hasi taw dum hadi nante. Ko kono ko gonni son ko ha ko wonmo ko men tan e fuudi yimbe futu e modude joni natti dukkade.
ko ustaɓe e ligge ɓe manda ko diwan aɗen ɗi noon ko fonno ummade ma direct arayam so nani ɗum banggueji goɗɗi ɗum muusa min jakami seeɗa uddat hakkillam o mbimi ɗum min kaaloɓe min labtintako haaloɓe yo haajam bon hen momi yi muudu ko sehlam min hasi haade mo haalandemi o gatti walla haade mo haalde mon ko sikkata hen goɗɗum walla komi ala ɗo ko kutuɗi maro hattamo haalande kono noon omo fonno haalande par ce que mawdi ko minen ndendi yidde minen ndendi on gandi haɓe hende ko minen ndendi to bangga minen ndendi to bangga so haalani noon tawa waɗa mata ko woodani walla taw wonko haɗum haati min noon aɗam jettuma hanki jamma gatu min gummitim taw gatu taw hiiri kono min kono so finni kay ko muusi koko maɗa haa ɗum aɗa yettuyade kutkutinade kutkutugoɗi min amɗo no yaay nden hamde minen tan kala pelepe yimɓe di tan koko yimɓe jiɗi programme siiti programme haala wallahi ceerno kalɗa ko ɗum woni maaro kadi minen no ɗum ari nde no ɗum yani am no rutti wawde jogade ɓerde wawde haalande ɗum hay goto wadde no woodi ene woodi mi ustama waɗi ɗo saaha tan société wayno baɗo e yande ni yimɓeɓe gusta mboɗo jeeya e ustaɓe te paama nana wona hedde lebbi ɗiɗi mata mi ƴettano kalita mo ɗum ne joyno ñoofi ñoofi to mbaɗi mi ittat toon mboɗo watta ga mbiɗa aña woto yimɓeɓe tindi kadi mi yiɗano kadi waya hono ni mi waɗi ɗeɗo balɗe ko wonko kadi ko ganduɗa hoore ma mboɗo heddori mbiɗa mofti ɗum kadi soɓe gaari ham ɗeɗo balɗe fof kala ko mbiyata wiye dépense no yimi ala par ce que neɗɗo kadi fota tan jidde ha laɓa kadi jiɗɗina kono kadi ko ɗum waɗi doggum wawde huccidde aademi haalan ɗum hay jinnaɓe koyemumen jinnomi tan ko so mbiɗa ara moni mbaɗa haala mi yata ko nouvelle moƴƴo belɗo kene weltini fittade mumen ɗum tawi hay kamɓe e koye mabɓe ha hannde ɓe ganda min ustama nan on hannde lebbi ɗiɗi ɓe ganda ɓe ganda ko nduɗon himɓe hannde wutte am hannde an noon ka sihlam wadde ala mo mbawmi haalande ɗum sa yi kadi an hoore mam haalana ko gacce ɗen ɗumi ko huldata konko noon ari a addi haala ka wadde alay sago haalama yaarini kadi gandiɗa hono noon hannde oɗo saaha ɗum woni hannde woni ɗum woodi aɗa andi ko kalɗa ko noon woori mata ko gueɗe Allah tan muñata Allah faam Allah ɗo ko subhanahu wa taala aduna welani aduna muusino hamni ayi mi haalanma Modou neɗɗo yaade koye hoddira Allah hoddira Allah haytatade hoddira Allah nde foti arde nde arat dirtata yeero tel ɓunda ko wiyata tew mataw ko ni Allah hoddinno ya liggo e société o fadde ko liggiɗa hen ko ɗum wonno ñamde ma gasi wala suno wala mettin wala haami waɗe woto miijo goɗɗum woto mi wona ko Allah tottunoma sa muñiri Allah poɗɗono makko ni kanko Allah subahanahu wa taala mo tottude ko ɓuri ɗum kala ko min wima ɗum Allah tottunoma sa muñiri Allah kanko Allah subhanahu wa taala mo wongani mofƴago mo itti ko ɓurɗum o addo tottuma kala ko hunde lamde heddi noon hunde fof e aduna ko jiiɗa so fiyande nde wi tuy muñir Allah muñirde Allah nde noon sali woni tikkata maɗa to boni to muusi tan koko bonata wonta moƴƴoyde muñir Allah padayi Allah ɗaminɗa Allah inchallah so Allah jaaɓi Allah soynotama Allah woppatama Allah weltintama ma Allah totti ko ɓuri ko ɗum ko ɓuri ɗum ko tawi min wimama ma ɓe nodditima ɓe tottuma ko ɓuri ɗum walla woɗɗo jiima nanuma ɗo natɗa ɗo ɓuri ɗon ko kaɓata ɗum min o wimama pawɗi tiɗo altinani hay goto men mi haalnani ɗo haalantuɓe kono mbirumami ni tan mi ɗo to gonɗiɗa hay goto mi haalnani ɗum sona ko ɗum sona kam ɓe liggoddunomi tasiri nattin ɗum wuuro ngo min ala fof mo kuccimi joni ko ni mbatten nde ala nde jaam tan wonnoɗo nde dañɗa nde pelliɗɗa e fittanoma aɗa wawno suude kakol ma goppiɗa e bamma e probléme oɗon ballodiri walla waɗen kono mbiɗam ko kala ko dañɗa pagguiɗa an andi no paggatoɗa ko dañɗa fiyen poche ma ndeña min kala ko woni ɗo galle ko min waɗata ñamdu galle ndu
facture ndiyam facture courant wa kala ko ina waɗe ɗo galle ordonnance mum mo sellani mbiɗa ko an wonata an ɗirrino ɗum te tugginen faade hannde a waɗi probléme feeñade galle ha yettima ɗo yetti ɗo jeƴƴinmo no mbirumɗaɓe ne mbiyaɓe ne mbiyaɓe ha kat min winoɗo onon joni eɗen joɗɗino ɗo mbimon ha kat alhamdulillah rabbil alamin aɗa baba jaggo jungo ma joni de min junggam koko jagga toon taw ɗon junggam koko jagga to ko mbaɗannomi ɗo ko mi nattoro waade wadde mbeɗen toppito noon mbeɗa yiɗi ɓeyda duwaw mbeɗen toppiro mbeɗa yiɗi mbaɗa duwaw beele ko toppittomi ko ma Allah nawni so Allah nawni place am ɗo gonnomi ɗo mi artat ɗo miɗon foti jam wona jam ara taw probléme ala caɗele ngal hanmi cikkude joni e ka ceeɗi tottude walla ka ƴettude koyngal gongal walla ka jiɗɗo bonde walla ka jiɗɗo bondirade a faami ɗum nen ɗon ewa tan pamodiren hen nder wona Allah noon yo Allah won ballo Allah won ballo Allah jarama yo Allah won ballo min kam ko wonno e ɓerdam nde ko wadde tan haalande haɓe nana nanirɗani wallahi noon mbiɗa o noon woodi wallahi mami yami yettoɓe haalande min hullitaɓe ko hono no mbiruɗani wallahi haadiraɓe hono noon kadi no yaadinimi haadiraɓe hono noon gasi kono kam min kam ɓurnomi yidde tan kala garmi mami yaata ko kone weɗaɓe gaddanɗo ɗum ɓurno ɗum tan jinmi neɗɗo yiɗi ko so tawi adde bamum nouvelle yo taw ko belɗo ɗum jinmi ɗum tan yiɗi kono e baba min de mi waɗi ga bonani walla hunde ummoto ɓiye nanga fiye ɓiye sokama ga an de ɓiye waddama ga ay baba goto yiɗa won nouvelle yiɗi ko wiyade kay ɓayum ara wiya ɗum mi dañi naggam mi addi naggam walla baba nanggu naggam on nouvelle walla pa walla pa huɗɗi ko tan jiɗi kono jal fi jala fi jala jewta ala probléme enen gondi fiyande nde enen gondi hen probléme o a naggat banggue mi nagga banggue ka guiɗam ka seydam mi ala hay goto so wona an ala hay goto so wona min enen jaggodirta enen ballodirta yo Allah reen yo Allah wallu yo Allah moƴƴin yo Allah fewnu no yiɗirani ni yo Allah waɗir noon ko huula ko pap yo Allah dañi mi weltima ha ɗo janggo tan inchallah so Allah jaaɓi no nabto ga tan ɓeyɗen yewtude inchallah soɓe gari mbaɗa salminaɓe no fewi ala joni mi ala guiɗe aduna so wona oɗo Abou Thiam ko wiya dañol ko fondu ladde wowata hande ɓiiɗi labde to wonano kadi aw beele mi wawa yettinde ɗum jinnade ma muusa kono ala ko mbawmi wadde sona mi muñina Allah mi anda Allah dokkunoɗe mo ko kanko hetti ene wawi kadi o addanima ko ɓuuri ɗum sabu Allah ne wawi hokkidema Allah wawi hokkudema gonda hen Allah wawi ittude hebde hay fittade ma ko ɗum ɓurno tidde kono Allah jarama Thiam mami wawa yettinde ɗum jinnaɓe ɓe vraiment aduna